Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yeɓoɓe ayawa men pular arab on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere so tawi ko ngol woni lawol magadi ngol e bindanɗe amen aɗa wawi wadde abonné mbasa hejjide ɗum partagé idi ko siftinde bandiraɓe kala foof jiɗɗo janggude arab o walla pular o ene wawi jokkodirde e men e numéro gonɗo lees o. hande garten koye bindanɗe men ɗe mbaɗanno ɗen hande ko lomto inde e arab woni addama'ir. ren so tawi aɗa haala hunde a yiiɗa innude neɗɗo walla a yiiɗa ɗum heewa inde neɗɗo heewa e ko kalta ko walla ko bindata ko kutoriɗa lomto makko ko wayno neɗɗo mbiya kanko si ko birniɗo so tawi noon kadi komo kaldata o oɗon kuccodiri mbiya an so tawi ko an hoorema gone haalde mbiya min ɗum e arab so tawi ko mo kaldata o mbiyata ko mukhatab anta walla anti so tawi ko an wone haalde mbiya ana e ko nandi hen wadde windere meɗen hannde koye ɗum ɗon haalata woni ko wiyete addama'ir. yeru ko wayno ana so tawi min mbiɗa haala mbiyatmi ko ana mi yiiɗi wiide masalan ana azhabu min mbiɗami yaaha ay min mbiɗami yaaha ngan san lomto inde nde kutortoɗa ko ana o ko min lomtiɗo on mi haalta indam mbiyami tan ko ana min mbiɗami yaaha oɗo lomto inde wiyete lil mutakallim wonande kalowo lil mutakallim. wodi lomto inde goɗɗo biyeteɗo anta walla anti foof firtata ko an. aɗa andi e arab ene waɗi gueɗe dewɗinaɗe e gueɗe gorɗinaɗe. yeru sa hucciti e gorko mbiyata ɗum ko anta kañum woni lomto inde wonande mo kucciɗɗa aɗa haalde so tawi ko gorko. so tawi ko debbo noon mbiya ɗum anti ay anta so tawi ko gorko so tawi ko debbo mbiya anti. no arab ene waɗi mo annas e muzakkar so tawi ko muzakkar woni mukhatab mbiya anta so tawi noon ko mukhataba mbiya anti foof e pular enen mbiyeten ko an saabu enen en cerdani gorko walla debbo. so arab noon ene serni ɗum hono français ni eywa féminin e masculin. joni dama'ir uji ha joni so tawi ko mo kaldata o ko birniɗo yeru aɗa haala a yiiɗi wiide kanko kutortoɗa ko huwa ha joni ene waɗi muzakkar e muannas. huwa so tawi ko mo kaldata o walla mo kalata o ko birniɗo tawa ko gorko kutortoɗa ko huwa so tawi ko gorko so tawi ko goto gorko mbiyata ko huwa so tawi noon ko goto debbo mbiya hiya ɗum ha joni enen en ceernata gorko e debbo foof tan ko kanko mbiyeten so tawi ko telɗuɗo huwa so tawi ko gorko hiya so tawi ko debbo. aywa so tawi kadi koɓe hewɓe ɓe kaldataɓe ko hewɓe ɗiɗo fayi walla tato fayi dow. aywa sa ƴeewi arab ene woodi gueɗe tati no haaldirta kamɓe enen foof tan ko kamɓe mbiyeten kono arab ene wiiye hum ene wiiye huma ene wiiye hunna moni hen foof noon ene jogui nde haalate. so tawi ko hum kañum heewi haalede ko so tawi ɓe kaldataɓe koɓe keewal worɓe ɓolɓe walla ni worɓe jilluɓe worɓe e rewɓe foof mbiyata ko hum. yeru so tawi ko worɓe tato mbiyata ko hum so tawi ko worɓe nayyo kalta mbiyata ko hum so tawi ko worɓe tato e rewɓe mbiyata ko hum. hay sinno ni woni rewɓe joyo gorko goto jilli e mabɓe mbiyata ko hum ngan sa ko hum o foltata ɗum so tawi ko keewal worɓe en gandi arab keewal mabɓe fuɗɗorto ko tati fayi dow
tati woni kewal maɓɓe. ina woodi ko ɓe mbiyata musanna woni huma musanna so tawi ɓe kaldataɓe woni ɓe kalataɓe ko ɓe ɗiɗo ɓe ngannduɗaa ko ɗiɗo foti ko worɓe walla ko rewɓe. ɗum arab seernani ɗon. so tawi ko rewɓe ɗiɗo ɓe mbiyata ko huma, so tawi ko worɓe ɗiɗo ɓe mbiyata ko huma, so tawi kadi ko gorko e debbo mbiyata ko huma. wadde huma honde hutorte? huma hutorteke so tawi ko ɓe kalataɓe koɓe ɗiɗo mbiya huma. aywa tataɓo woni hunna kañumne ko inde ko lomto inde woni ko damir kañumne holde haalete. kañum haalte ko so tawi ɓe kalataɓe koɓe rewɓe tato fayi dow. rewɓe tato a wiyata hum kono mbiyata ko hunna. kala fof ɗo jiiɗa hunna tan andu ɓe kalata ɗoɓe walla haalateɓe ɗon ɓe ɓen koɓe rewɓe ɓolɓe jillani hay gorko goto. won damir mbiya hunna ono ko lil ghaibina ɗum ngam wirniɓe. enen mbiyeten tan ko kamɓe kamɓe huma, kamɓe hunna kamɓe. so wiyama hum ko fanta hen ko worɓe walla worɓe e rewɓe tato fayi dow. so wiyama huma noon fata hen ko yimɓe ɗiɗo ɓurtan ɗon foti ko rewɓe ɗiɗo walla worɓe ɗiɗo walla gorko e debbo. so wiyama hunna noon firta ɓe kalataɓe ko worɓe rewɓe ɓolɓe. aywa rewɓe ɓolɓe hay gorko goto jillani e mabɓe ete ɗum woni keewal. so wiyama keewal nan e arab ko tati fayi dow. ɓen noon enen mbiyeten ɗumen ko kamɓe. e woodi damir biyeteɗo nahnu ko haaloɓe ko ɗiɗo fayi dow mbiyata ko nahnu. ko wayno minen walla enen andi so tawi ko e pular ina jogi nde wiyete minen, ina jogi nde wiyete enen. so tawi ko minen woni an a jeyake hen, minen min jeehi an a jeyake hen. somi wi noon enen en jeehi firti enen foof ko hen gonɗen. ɗum noon aywa arab ala ɗum. arab jogi tan ko nahnu so tawi ko minen nahnu mbiyata, so tawi kadi ko enen ko nahnu mbiyata. wadde ɗon arab sernani ɗon kono pular mi sikki ina jeyani gueɗe ɓurɗe mantidade e ɗemgal ngal woni minen e enen. saabu ina famɗiɗa ɗum tawete e ɗemɗe goɗɗe woni minen e enen. en tawatake e ɗemɗe français, tawatake ɗemgal anglais, tawatake arab. so tawi ko anglais minen ko nous tan wiyete, enen kadi ko nous tan. so tawi ko anglais minen ko we wiyete, enen ko we tan wiyete. eywa so tawi ko arab nahnu tan wiyata minen walla enen. so tawi ko ɗemɗe goɗɗe julfuɓe kadi ko noon ñun wiyata. wadde noon ene famɗi tawa toon in lomte inde nde ngannduɗa ina yaltina ina nanna. ko wayno minen woni minen haaloɓe an a jeyaka hen. somi wi enen noon firti ko an aɗa jeeya hen. ɗum noon saɗa yiiɗi haalde ɗum e arab mbiyata ko nahnu. eyyi ha joni en jeeya e inɗe joforde woni antum, antunna, antuma woni onon. antum woni onon aɗa haalde e mabɓe mbiya onon. aywa woni antum. ɗum ko holde kalata ɗum ko so tawi ɓe kaldataɓe koɓe worɓe ɓolɓe walla worɓe e rewɓe almuhima yoɓe gon tato fayi dow mbiya antum. eywa taw ko worɓe ɓolɓe walla worɓe e rewɓe walla aywa worɓe tawa kam ɓe toggoto ko tato ɓe fayi dow. antunna noon kañumne kadi firti ko onon. kono noon antum ko ngam worɓe walla worɓe e rewɓe. antunna noon ko ngam rewɓe ɓolɓe, ko ngam rewɓe ɓolɓe mbiya antunna. rewɓe ɓolɓe toggi tato fayi dow mbiya antunna. sey ɓe kaldataɓe ka koccuɗe e mabɓe aɗa haalde e mabɓe ɗum wiyete lil mukhatabin antum onon. antuma so tawi ko ɓe ɗiɗo worɓe ɗiɗo walla rewɓe ɗiɗo walla gorko e debbo mbiya ɗumen antuma.
firti ko onon antum worɓe walla worɓe e rewɓe tata fayi dow antunna ko rewɓe ɓolɓe tata fayi dow antuma noon ko yimɓe ɗiɗi foti ko gorko e debbo walla ko rewɓe ɗiɗi walla ko worɓe ɗiɗi fof pular wiya ɗum ko onon hande ɗum wonno windande meɗen e ko fati e dama'ir woni lomto inde kay hen fof kadi joguiɗo namdal hoto yejjude wadde ɗum e commentaire he so en jiiɗi so Allah jaaɓi ma en jabto ɗum aywa assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu